ceertede ceerte hakkunde jangde almasihu e jangde muhammad helle ceertal hakkunde funaange e hirnaange ni jangiɗaade ɗumen ena laaɓtina wonde en jogaake lasli gooto naftoraade silama muhammad wurno gurdam e habde kala mo gonginani nelal mo ay karsukaaji kodi gumiide e hare he hono no wiiri e hadisaji celluɗi mi waɗi arsa kam e dofdi jogitaare mi waɗi naskende e hoyere e dow kala lundotoro geɗam e o yamiri yimɓe rewɓe mum e warde hefreɓe nde leeɓi koɗumenaji ɗi jewti mbaɗe e waɗoɓe dow tawɗaɓe fof joggonɓe jennona ɗo maɓɓe jeejeɓe kala ɗo ɓe mbawi faltede so ɓe tuuɓi noon te ɓe darni juulu ɓe totti asakal daccanaɓe laawol maɓɓe allah ko jafotoɗo jurundere hay to jomin defte en o yamri yoɓe mbara e dow wi mbara e ɓen ɓe gonginani allah e ñande watte diine ɓe korsinani ko allah e nelaɗo mo korsini ko ɓe ñawrata diine goonga jeeyaɓe e tottaɓe deftere ɓe haa ɓe tottire piye manam juuti taw nden kamɓe koɓe famdiraɓe kono seydina almasihu yamri rewoɓe mum e rentare kutorgol silama hay nde Putros faaloyima e konno aranɓe mum o wimo wattu silama e kufara makko ngati kala jettowo silama ko silama warata jomum manam silama jomiraɗo wadde muhammed o wurino ko silama te o sarori diine makko ko silama ta almasihu o haddi huttorgol silama tawde yidde ɓuri silama hewde sembe